Si tun a jokki ahwa'ahum, mbeleɗe maɓɓe ɗen, faleji maɓɓe ɗin, si tun a ɗoftike ɓe, si tun a nanani ɓe, a iwtiri ɓaawo maɓɓe, a ɗaynitori ko ɓe wonma e noddirde ko, ko ɓe wonma e ɗaynirde ko, ko lannata jooni, lannira maayugol ma acca ɗum, ma ɗum ɗum lannugol iwa e juuɗe ma acca ɗum ina heddi. Si woni a jokki mbeleɗe maɓɓe ɗen, ba'da alladhi ja'aka, ɓaawo ko ko aruma, minal ilmi, immorde e gandal. Ɗe ayeje ɗe woni janngude. Nde o tigi makko, woni a jokki mbeleɗe maɓɓe ɗen, faale maɓɓe on. Maɗa ndin. Allah wi, "Ma laka, alanama min Allahi e Allah, min waliyin, hay goto e giɗo, hay wondiɗɗo goto a heɓata ko haɗe e Allah, ko dande lette makko ɗen. Wala nasirin, wona kadi ballo. Ala giɗo goto dandowoma e Allah. Na si o tippi lette makko ɗen ko aduna ɗo e hoore ma, na si o hendoyma ñande darngal. Wi o o acciri Allah, wi o men fattanike mo ala, wi o o yaafe mo ala, wiye mo a susata wadde ɗum ala. Ɗiɗo fof ala toon ɗen ñande. Ma laka min Allahi min waliyin. Alanama e Allah hay goto e giɗo, wala nasirin, wona ballo. Hara ya andu ko woti wondoma noddude muɗum kon, ko ka aduna ɗo tun o wiyata ni, ni ma jokki ko ni e ni. Nde dal ko, "Fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi." Ko ɗum won toon. Hoorejo maɓɓe on, Seytan Iblis, ko ɗum o yiññande ko on khutba ɗon o janngananta yiɓɓe makko iwtinoɓe ɓaawo makko ɓen. Wota o felan dey, min mi felata on. Mi wawata on dandude, on wawata lan dandude. Nde ñande ko huɗindiro, e ɓoorondiro, e on no ɓe torondiro Allah e hoore muɗum, ko ɗum fewndi toon hakkunde maɓɓe. Ko ɗum Allah hombiri aya on, o kamba ɗo. O wi si tun a jokki mbeleɗe maɓɓe ɗen. Ɓaawo gandal, ɓaawo ngal gandal arngal ma ɗo, ɓaawo a andude ɗum ɗo, a faamude ɗum ɗo, ya andude haray a mara e Allah, on giɗo ma on ballo, dandowo ma sorte e juuɗe Allah, si woni o hendike ma fi lettugol. Woni ko hande ka aduna ɗo, woni ko ñalande dargal. Allah wi, "Alladhina ataynahumul kitaba," ɓen okkaɓe defte, ɓe jonnaɓe deftere nden, alladhina, ɓen ataynahum, ɓe men jonni, alkitaba, deftere nden, yatlunahu, hiɓe jokka nde. Tilawa hino ara hara ko janngi faanda. Tala bi maana qara'a. Hino ara kadi ko jokkugol min al ittiba. Allah wi, "Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha." O wondi lewru ndun, si ndu jokkiti na ngen ndu iwtiri ɓaawo magge, na ngen yalta ha muta tun lewru ndun kan kadi yalta. Haray tilawa ko sifa on ɗon ni, ko ni karam ko ɓe salaf ɗon firiri mo. Ɓe wi, "Yatlunahu ay yaqra'unahu, anno yattabi'unahu haqqa tilawatihi, haqqa qira'atihi." Hiɓe jokka deftere nden hattirde e jokkugol nde. No nde haana jokkirede non, ɓe addiri ngol konngol ɗo konnguɗi buy sertuɗi ka haala, kono maana on ko gooto. Woɓɓe maɓɓe wi'i, si woni, ɓe wona ɓe wolodi ɗo fii mum, si woni ɓe hewti e aya ka si woni ɓe hewti aya ka, fii lette woni e moolo Allah. Woɓɓe wi'i, hiɓe gomɗina Alqur'ana on, hiɓe jokka yamirore makko nden ɓe waɗa, ɓe ɗaɓɓita haɗore makko nden ɓe haɗito, ko nandani ɓe toon, jilɓani ɓe, ɓe ronki faamude wo, ɓe rutta ɗum e Allah. Hara ɓe ŋiñaali, ɓe inna Alqur'ana no luutoniri, ma Alqur'ana no waɗi ni, ma no waɗi ni. Sifa ɗi konnguɗi ɗo ɓe yewti, ɗi fof majji noon ko hunde wootere, ko hiɓe jokka diina Allah kan, hiɓe jokka sariya Alqur'ana on, ma sariya deftere wonande wolede no fi muɗum, hattirde e jokkugol no nde haana jokkirede noon. Jooni ɗon ɓe lurri ko honɓe woni ko faanda ɗo ɓe jonnaɓe nde deftere. Woɓɓe maɓɓe wi'i ko ahlul kitab, Yahud e Nasara. Wondema ɓen Yahud e Nasara e tawɓe ani gomɗinɓe ɓen e maɓɓe. no janngude deftere muɗum nden, hattirde e no nde haana janngireede, no jokkinde hattirde e jokkugol, haray yu'minuna bi, on no ulaa'ika ɓen, yu'minuna bihi, hiɓe gomɗini Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe jaɓi mo, hiɓe qirri mo. Ɗum ko wano Abdullahi ibnu Salam e seeɗaaɓe gomɗinnooɓe ɓen, maa gomɗinɓe ɓen e maɓɓe fewndo o zaman meɗen ɗo. Imaamu Tabari, ngol konngol ɗo woni ko suɓi wondema ko kamɓe wona wowleede fii muɗum. No gasa hara tuugande makko nden, ko tawde ko kamɓe yewtere nden fuɗɗora dow, "Walan tarda anka al-yahudu wala nasara." Sabu no jeyaa e ko o jiccinirta daliilji makko ɗin, soggande aayeeje ɗen. Ko honɗum wonano wooleede atti ɗon, maa ko honɗum wona wooleede ɓawti muɗum? Ɗum no jeyaa e daliilji makko ɗi o jikkindirta siyaqul ayat. Woɓɓe wi'i ko sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe woni ko faandaa ɗo. Wondema ɓe gomɗinɓe jokki Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe jonnaaɓe o Alqur'aana okkaa ɗum, hino janngude ɗum, no huññade ɗum, no faamude ɗum, yatluunahu, hiɓe jokkude nde, hiɓe iwtirde ɓaawo mayre, haqqa tilawatihi, hattirde e jokkugol, hattirde e gomɗingol, hattirde e gollitirgol. O wi'i, ulaa'ika, ɓee ɗoo, yu'minuuna bihi, hiɓe gomɗini kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe iwtiri ɓaawo makko. Haray non, konnguɗi ɗi ɗi non hiɗi selli. Tawɗo hino jokki deftere Allah nden. Sabu kala alyahudaajo e nasaraajo gomɗinɗo deftere mun nden, haray mo gomɗini Alqur'aan, mo jaɓi Alqur'aan ko goonga, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko goonga, haray himo naati ka Lislaam. On ɗon no jeyaa, so tawi ko wuurduɗo e Nulaaɗo en sallallahu alayhi wa sallam, haray mo jeyaa e sahaabaaɓe ɓen. Haray mo jeyaa e sahaabaaɓe ɓen. Si tawi woni wonaa e Yahuud déjà o jeyanoo, haray mo jeyaa kadi e sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Yewtere nden fayda, wonaa lurral tigi tigi haqiiqa woni ton. Ko woni tun, wonaa khaas fii gomɗinɓe jeyaa ɓen e alyahuud maa ɗum annasaara. Aaya on ko selli kon, ko o aam e kala okkaaɗo ganndal Alqur'aana, hara hino iwtiri ɓaawo ɗum, no jokki ɗum no haanaa jokkireede non, sabu on ɗon ko gomɗinɗo Nulaaɗo, gomɗinɗo diina makko kan. Allah wi'i, "Wa man yakfur bihi," kala wo on yedduɗo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, salii mo gomɗinde, o iwtiraali ɓaawo makko, fa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul khasiruuna, ko kamɓe woni perduɓe ɓen. Sabu ko gokkun nii ɓe wuurata ɗoo. Si ɓe maayii ñande darngal, ko yiite ngen woni ko ɓe naadoytee, ɓe heddinee nder ton. Kono Allah wi'i non ko suuratu Huud, "Wa man yakfur bihi minal ahzaabi fannaaru maw'iduh." Kala wo on yedduɗo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o jaɓaali mo gomɗinde, o salii, immorde e jamaaji ɗin e feddeeji ɗin fow, woni ko Yahuud, woni ko Nasaara, woni ko Majuus, woni ko Mushrik, woni ko woni wo, kala on saliiɗo mo gomɗinde, o yeddi mo, Allah wi'i, "Fannaaru," ko yiite ngen haray, "maw'iduhu," woni fodoore makko nden, ko ɗon woni ka o habbaa, ko ɗon woni tawerde makko nden ñande darngal. En torki Allah, yo Allah dandu en jeyeede e ɓe. Joli kadi e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɓe maaki, "Walladhi nafsi biyadihi, ma yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, la yahudiyyun wala nasraniyyun, thumma lam yu'min bi illa dakhala an-nar." Ɓe maaki, mi wondiri on mo wonki an woni e juuɗe muɗum, ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. O wi'i, nanataa fii an hay e gooto, humpitoo fii an, annda fii an hay e gooto, jeyaaɗo e Yahuud maa Nasaara maa ko wonaa ɓe, o ronka gomɗinde lan, si wonaa yimɓe yiite ɓen. Haray ɗum ɗon no tabiti, no selli ken, ko sikke alaa e muɗum. Ko ɗum Allah wi'i ɗo, "Wa man yakfur bihi," kala wo on yedduɗo mo, fa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul khasiruuna, ko kamɓe woni perduɓe ɓen, kamɓe woni hayruɓe ɓen. Ya bani Israil, on yewtere nden, konngol Imam Tabari ngol, ngol tiiɗigoy, ngol mari tugande mawnde. Sabu ko kamɓe yewtere nden udditira, hiɓe noddaa ɗo kadi. Ko on tun wi'uɗen, ka tawi ɗon sifitorɗo ɗon e maɓɓe woni sahaabaajo, si tawi ko wuurduɗo e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay ko fii maɓɓe wona wooleede ɗo, hara alaa ko senndindiri sahaabaaɓe ɓen, alaa ko senndindiri. En naada ɓe fof nder ton, sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen fof sifitornooɓe nii ɓen. Ya bani Israil, ko onon yo ɓiɓɓe Israil. En wi'ino ndema Israil ko Yaqub alayhi salam. Ɗum ko firi ko Abdullah. Ya bani Israil, ko onon yo ɓiɓɓe Israil. Udkuru, jante, anndite, imma anndutugol ngol ka wonkii muuɗum, maa jantagol ɗum, wolira ɗum ɗemngal muuɗum ngal, yewtindira ɗum, wolana ɗum jamaa on, fow no naata nder ton. Ko ɗum sa wii jante, sabu ko tuma anndutuɗaa, non sikkirtoɗaa ɗum wowla. Sa wii jante no selli, sa wii anndite no selli. Jante ni'mati, neema an, allati on, an'amtu alaykum, mo mi neemini e hoore mooɗon. Anndite o neema an mo mi waɗi e mooɗon, mo mi okki on. Ɗo ari ala sigatil ifrad, kono ko ismul jins, ko denndanangal neema ko Allah okki ɓe. Denndanangal neema ko Allah okki ɓe. Gila e waɗugol ɓe taw gomɗinɓe, gila e no Muusa alayhi salam, gila e nulangol ɓe Muusa alayhi salam, ɗum ko deftere. Fii yo ɓe waawu anndugol Allah, ɓe annda ko Allah ɗaɓɓiri ɓe, fii yo ɓe ko ɗen ka aduna ɗo e ka laakhara. Haa hewti neemaaji ɗi o waɗannoo ɓe, seekangol ɓe maayo ngon, e Firawna waɗnoo ɓe e muuɗum ɗen, macciningol ɓe, gollina ɓe golliiji sattuɗi, wara ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓen, acca yeru ko gollinee tun, acca rewɓe ɓen tun, ɗum waɗee horɓe ka cuuɗi. Ko ɗen lette ɓe wonnoo e muuɗum, Allah danndi ɓe, sorti ɓe e ɗum, seeka on lumbini ɓe, yooli ayɓe maɓɓe ɓen ɗon gila e hooreejo maɓɓe on Firawna, hiɓe sutii ɗon, weltiniri ɓe ɗum, waɗanno seekani ɓe hayre nden, ndiyan yaltinani ɓe e muuɗum, ittani ɓe lette ko yownoo e maɓɓe, teddale e golle ɗuma on sattendeeji ko fawnoo ɓe, o ɗuytani ɓe ɗin piiji. Denndanangal neemaaji ñaametee ko waɗannoo ɓe kon ka Tiih, manna on e salwa on, denndanangal neemaaji ko Allah subhanahu wa ta'ala fow muuɗum hino naati e neema ko wi'aa ɗoo ko yo ɓe annditu. Allah wi'i, annditee on neema, annditon kadi wa anni wonndema min faddaltukum, mi ɓurnii on alal aalamiina e dow tagooje ɗen, maa e dow tagoore nden fow no selli. Aalamiin, aalam. Haray non ɗoo ko jamaaji wooda ɗi wona wolede fii muuɗum. E Banu Israil, ɓe ɓurnano e hoore denndanangal e moftaaji ɗi ɓe wuuridunoo ɗin, haa ado Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam nuleede. Karamokooɓe tafsir ɓen fow no fottani, alal aalamiin on ɗoo wonaa alal itlaq, ko aamun urida bihi al khas, ma wi'e ko aamun makhsus. Ko fow wowlaa fii muuɗum, kono wonaa fow woni ko faandaa. Wonaa fow woni ko faandaa. Ko moftaaji ɗi ɓe wuurutunoo ɗin e muuɗum. Aalami zamanihim, ko nii karamokooɓe ɓen wi'iri. Haray ɓen ɗon, Banu Israa'iila en ɓurnano e maɓɓe, okkaa ganndal ko ɓuri ɓe, okkaa teddungal ko ɓeyɗaa okkaaka. Ɓurnaa e maɓɓe tigi tigi on. Allah wi'i, annditee ɗum. Wattaqu yawman, o wi'i, hulee ñalaande. Nden ñalaande ko ñalaande darngal. Wano Allah wi'iri non, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hulee ñalaande nde rutteteɗon e muuɗum ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ko ñande darngal. Ñande Allah immintinta attinooɓe e sakkitiiɓe fow. O tummindira fow e daral gootal. O ñaawa ɗon fow, mo bee yoɓe njoddi muuɗum. Yahooɓe ka aljanna yaha, yo Allah jeynu en e maɓɓe. Yahooɓe ka yiite ɓen yaha, yo Allah woɗɗindir en e ɓen. Allah wi'i, hulee nden ñalaande. Hulugol non nden ñalaande, ko hulugol hawregol e bone waɗoyoowo on e nden ñalaande. Jeyeede nden ñande tawa si ñaawanaama, peesanaama, tawa ko senngo nano jonnitirtee deftere nden maa ka ɓaawo muuɗum. Ɗum non ko honno wonirta hulugol nden ñalaande? Ko rentagol no haani rentorde non. Hula Allah, waɗa ko yamiraa kon, embere ko waawi kon fow, woɗɗitoo e ko haɗaa kon fow. Ko ɗum woni hulugol nden ñalaande. Hulee ñalaande, la tajzi, nde hunnana, nde waawana, nde nafata, nafsun wonki, an nafsin, gay wonki goo, shay'an, hay e huunde. Ñalaande nde tawata wonki nafata wonki hay e huunde. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ñande neɗɗo dogoyta yumma muuɗum e ben mum, doga sonna makko on e ɓiɓɓe makko ɓen, doga neene gootooɓe makko e ngal fow, wa fasilatihi allati tu'wi, gorol makko tawnoo ngol ko ngol bakaynoo mo, danda mo, reena mo, hiwa mo, howa mo. Nden ñande ɓee ɗoo fow neɗɗo on o doga o pottitoo. Wallahi ko ñalaande hulɓiniinde, haanaande huleede. Allah si wi'i en yo en hulu nde ñalaande, ko ñalaande hulɓiniinde. Ko ɗum Allah wi'i, "Inna zalzalata saa'ati shay'un azim." O wi'i dilla huunde hulɓiniinde. Musidɓe julɓe, neɗɗo ko haani miijitagol fii mum non, ko haani e anndutugol, ko haani waɗugol ka yeeso gite mum. Hara a yi'ay ɗum si ɗa udditi gite ma. Si woni a ɗaanike, a hoyɗay fii ɗum. Hara fii ɗum no maapin ma, ko honno hisirta nden ñande, ko honno daɗirta. Etoɗaa, faaminoɗaa ɗum, anndaa ɗum, etoɗaa, tabitaa e ɗum, ñiiɓaa e ɗum, toroɗaa Allah non, yo Allah subhanahu wa ta'ala on tabintine e muɗum, o ñinne e muɗum. Ko ɗum waɗi si waqtu bee, darnde bee, en wi'ay ihdina siratal mustaqim. Tabutugol e siratal mustaqim on, ko ɗum woni hulugol nde ñalaande ɗo. Allah non wi'i nde ñalaande ɗo, wonkii wo wonkii, hay gooto yaltaa ɗon. Nafataa wonkii goo, hay gooto kadi yaltaa ɗon. Allah wi'i, "Ya ayyuhan nasu, ittaqu rabbakum." Ko non yo yimɓe, hulee Joomi mooɗon. "Wakhshaw yawman", hulee ñalaande, "la yajzi walidun an waladi." Nde baabaajo waawataa yoɓude ɓiɗɗo mum, nafataa mo hay e huunde, wala mawludun, wonaa ɓiɗɗo on kadi jibinaaɗo on, o woni gorko wo, o woni sonnaajo wo, huwa jazin an walidihi shay'a. Wonaa on kadi woni ko nafata, woni ko waawani jibinɗo ɗum on hay e huunde. Ko nden ñalaande nii, aayeeje ɗen ɗum ɗuuɗi ko feññini ɗum ɗo. En feƴƴino sifa o ko neeɓaali hay e seeɗa e ɗi darsuuji meɗen feƴƴuɗi ɗo. Allah wi, hulee nden ñalaande sifitornde nii, wala yuqbalu minha, jaɓantaake wonkii kin, damir on ɗo koye wonkii kin rutti, minan nafs, jaɓantaake wonkii kin, adlun, sottorgal. Adlun, sottorgal. Awa hiɗo jooni, jaɓee ɗum ɗo, yaafoɗon mi, ɗum nden ñande alaa ton. Nden ñande sottiima ɗon wo gomɗinal maaɗa ngal, kulol ma Allah ngol, golle ma moƴƴe ɗen, yurmeende Allah nden non watto ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala on sotta wonkii maaɗa kin, o naata aljanna. Si woni ɗum ɗo woopi, haray ya anndu alaa ko sotte. Allah wi, "Inna alladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu laftadaw bihi. Liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqubbila minhum." O wi ɓen heferaaɓe, maayuɓe e keferankaaku, hara woodanoy goɗɗo e maɓɓe ñande darngal ko fota tawa leydi ndin fow, ko woni e leydi ndin ko fow, tawa ko kanko jeyi. Sifa muɗum kadi watte ɗon wona ɗiɗi. Allah wi ɗum jaɓanoytaake mo nden ñande sotto ɗon. O aya ɗo kadi no fillita ko ɓuri nde wootere, hollugol nden ñande amaraa ko waɗata haa Allah subhanahu wa ta'ala on sotte yaafo ma, sinaa taw hiɗa arde ɓernde hisunde, ɓernde laaɓunde. Wono Allah wi'ino, "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim." Ñande tawata jawdi nafataa, ɓiɗɗo nafataa, ɓiɓɓe ma worɓe ɓe ɓe daroo, ɓe ñoroo, ɓe wi'a, "Ben amen nawataake ɗo, ben amen wi'ataake ɗum, ben amen waɗataake ɗum." Ɗum ɗon fof ko ka aduna ɗo. Ka darngal ton, ko golle ma ɗen. O Alqur'an no jeyaa e wi'o yo a yahataa nokkel kaari. Nelaaɗo maaki, jannge Alqur'an on ko aroyo tefoowo ñalaande darngal, tefana yimɓe makko ɓen. Alqur'an on ko tefanoyooɗo neɗɗo, haray mo ɓe yo duumo e ɗum. Sunna Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, si woni a jokkii mo, a wooraali e bid'a, ñande darngal a jeyoyte ɓe Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, tefanoyta. Haray ko sifa ɗi piiji ɗo woni ko neɗɗo sottoroyta nden ñande. Amma jawdi ma, ɓiɓɓe ma, ko jokki ɗum, ɗum fof nden ñande ko ya laytani woni wi'oyta. Ko jawdi ma ndi yeebiima, layta hara heɓaano ndi, e ko nantata e muɗum. Allah wi nden ñande wonkii kin jaɓantaake sottorgal. Wala tanfa'uha, nafataaki kadi, shafa'atun, tefoore. Ɗum ɗon holli aya on ko e heferaaɓe mayɓe ɓen, ko ɓe kuffar. Ɓe alaa gomɗinal, ɓe gomɗinaa Allah. Sabu en yewtino ñande janngunoɗen aya sifa oɗo on, hadiisu shafa'a on, wondema kala tawɗo no ka ɓernde muɗum gomɗinal ko fota tawa gabbo darra, o yaltoyay ka nder yiite. Ko neeɓi woo ñande goo o yaltoyay, Nulaaɗo tefoyay, annabaaɓe ɓen tefoyay, moƴƴuɓe ɓen tefoyay, malaykaaɓe ɓen tefay. Allah kañum tigi on nanngoyay qabda tamannde, o nannga ƴetta tamannde ka nder yiite o yaltina. Hay gooto heddoytaako toon tawɗo no mari ko fota tawa gabbu darra e gomɗinal. Haray noon neɗɗo taw ɗaɓɓu kanko yaltoygol fewndo on saa'i ɗon. Tan ɗo wonu hadaf maaɗa on, hammu maaɗa on. Yo won hammu maaɗa on ko a naatoyta ka yiite si Allah jaɓi. Wona noon no faalaa ɗum ɗon kadi haani wonirde noon. Hara wonaa yela toon sifa ko Yahuudu wiyata kon, ko balɗe seyɗaniiɓe wonirta ka yiite, woɓɓe goo lontoyooɓe toon. Haray oti o ɗaynito to woni. Allah wi nden ñande nafoyta wonki kin shafa'atun tefoore. Ɗo kadi nafsun on ɗo, siya on holli wondema wona wonki fow woni ko faandaa, ko wonki heeferaaɓe ɓen, kamɓe on ɗon ɓe fof maɓɓe hiɓe nder ɗon. Tawde Allah wi tefoore nafoytaa ɓe, sabu dalilji ɗin holli tefoore nafoyay kala gomɗinɗo. Ko imma e nafi hara fii taw naatu, ma ɗum wona tawna seeɗa tun hawra e tefoore, ma si wonoyi ɗon seeɗa o tefanoye, ma si muutoyki seeɗa. Kono noon on ɗon kan hawroyay. Haray noon o aaya ɗo, e mo janngude ɗen ko feƴƴi on no tabintini tefoore nden ñande darngal. Haray noon nde tefoore, na ko wona fefindeede nde aduna ɗo. Haray jokkee men tun, si Allah jaɓi en faamondiroyay, ɗum alaa toon. On ɗaynindiri ka aduna ɗo. Nden ñande ɓen ɗon ko huɗindiroyayɓe. Amara toon nden ñande fodduɗo mo ɓay hay julɓe tefoyay ɓen, hay gooto alaa garanti kañum tigi tefoyay. Kono noon no tabitonde ma gomɗinɓe ɓen woodoyay e maɓɓe tefooɓe. Woodoyay e maɓɓe wi'uɓe Allah, kaari e kaari no toon, ɓen ko menen juulidaynoo, ɓen ko menen hooridaynoo, ko menen naafidaynoo. Allah wi'a, yahee mo yiɗon to wo yaltinee, kala mo annduɗon to yaltinee. Ɓe yaha ɓe yaltina ɓe. Haray ko wona fodondireede kon ɗo men tefanoyay ɗon, en faamondiroyay toon, ɗum ɗon ko ɗaynde dey, ko janfondiro. Hay gooto ɗon wota jaɓu janfeede. Neɗɗo mo tawata wonaa nulaaɗo, wonaa annabaajo, on yo wi'e iwtir tun ɓaawo am mi tefanoyte, wi o, iwtiren ɓaawo nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko on ɗon marɗen garanti tefanoyay en ñande darngal. Allah wi, wala hum, ɓe wonoytaa kadi kamɓe, yunsaruna, walloyteeɓe, kamɓe heeferaaɓe ɓen. Ɓe walliroytaake, wonaa tefaneede yaltinee. Ɓe walliroytaake sotteede hara naataali ka yiite. Ɓe walliroytaake ɗuytaneede lette ɗen. Ɓe walliroytaake yo lette ɗen darne, accee, taƴee. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Allah wi, innal mujrimina fi adabi jahannama khalidun. O wi bonɓe ɓen tabiti ko ka yiite jahannam, ka lette jahannam, ko ton woni ko ɓe luttoyta. La yufattaru anhum, taƴindiranoytaake ɓe, wi'e awa fowtinee ɓe saa'a, waɗee bimbi tun, maa kiikiiɗe tun, maa bimbi e kiikiiɗe tun, ñalorma on accee ɗon, jemma on accee ɗon. La yufattaru anhum, ɓe taƴindiranoytaake, ɓe fowtinoyee, ɓe hoyfinanee. Sun, kamɓe ka nder yiite ton ko ɓe taƴiiɓe kala yurmeende. Nden ñande ko wondi ɓe Allah, ko ikhsa'u fiha wala tukallimun. Jaasee nder ton, hoyee nder ton, wota on wowlanan, tawa on yewtan. Allah e konnguɗi maɓɓe ɗin o ɗuuroto. Haray huunde muraadu no hulɓinii. Neɗɗo fow no haani waɗugol faandude makko nden fow yo daɗoy on alhaali ɗon. Yo won alhaali makko on ko wi'anoyeede naatee ka aljanna ko on hisuɓe, naatee ka aljanna ko saɗi mon ko tooli ko on cuɗeteeɓe. Yo taw ko ɗum faandude neɗɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala on okku en ɗum. E ɓayri Allah subhanahu wa ta'ala on yewtii ɗo fii Banu Israil, o holli en ko honto ɓe wonani en, o hulɓinii ɓe ɗo, o kambanii ɓe, o kambiranii ɓe, o hulɓiniri ɓe ngu waaju ngu waɗani ɓe ɗo. Jooni non Banu Israil ko mantorayɓe jeyeede e geyngol annabaaɓe. Ɓe wi'ay kamɓe ko ɓe Sha'bullahi al-Mukhtar, kamɓe woni yimɓe Allah suɓaaɓe ɓen, ko ɓe ɓiɓɓe annabaaɓe, ko ɓiɓɓe Israil, Yaqub, on ko ɓiɗɗo Ishaq, on ko ɓiɗɗo Ibrahim, ko ɓiɓɓe annabaaɓe, ɓe mantoray ɗum. Allah non no hollude ɓe wondema on ɓe wonno e mantorde, wonaa ɓe gootum. Naa ɓe gootum dey, ko ko maayi yalti e ko wuuri. Ko ko maayi yalti e ko wuuri. Ko ɗum Allah tokki ɗo kisan yewtugol en fii Annabi Ibrahim. O wi'i kanko seniiɗo toowuɗo on, wa idh ibtala, annditi, janti, nde jarribinoo, nde ndarndinoo Ibrahim, Annabi Ibrahim, ɗo non ko maf'ul bihi on woni ko adintinaa, fa'il on sakkintinaa. Haray ɗo, waɗuɗo on ko kanko sakkintinaa, waɗaa ɗon adintinaa. Annditi nde jarribinoo Ibrahim, rabbuhu, joomi makko. Na Ibrahim jarribi joomi mum. Annditinde joomi Ibrahim jarribinoo mo. Aslu kalaam on, wa idh ibtala rabbu Ibrahim Ibrahim. Kono fii ta filli filli Ibrahim on ɗuuɗu, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu. Arabu ɓen, nanoowo Arabu fof, si ɗo janngaama, haray mo anndi honno ƴiyal ngal waalori, ko hombo woni jarribii ɗon, ko hombo woni jarribaa ɗon. Haray ko non woniri. Allah o darndino Annabi Ibrahim, o jarribii mo, o fawi mo golle. Ko ɗum jarrabuyee on, ko fawugol mo golle. O fawi mo golle ɗen, ko ɗum ɗen golle ko ɗum Allah wi bi kalimaat, o jarribori mo konnguɗi. Ko ɗin konnguɗi ɗon woni ko mofti ɗen golle. Ɗi konnguɗi ɗo, e yewtere ko juuti seeɗa no ari e majji. Woɓɓe no wi ko woni ɗin konnguɗi, ko manasikul hajji on, golle hajju ɗen. Wangagol suudu Kaaba, yaha Safa e Marwa, yaha Mina, yaha Arafa, yaha Musdalifa, ara bugo kaaƴe ɗen, fembo e hirsugol ngol, ɗe golle ɗo. Konnguɗi. Woɓɓe wi'i, konnguɗi faandaaɗi ɗo ɗin, ko piiji 10 yowondirɗi fof fayda e laaɓal. No jeyaa e majji, wuyɓagol e sorkinagol, wano salligorten ni. No jeyaa e majji, fembugol sunsunkooji ɗin, ɗi ɗo, ɗi leeɓi ɗo. No jeyaa e majji, fembugol leeɓi ley narki. No jeyaa e majji, fembugol leeɓi ley wuddu. No jeyaa e majji, ittugol peɗa. E ko nantata e ɗum ɗo, mi yejjiti ɗiya. Kono ko piiji 10 woni ko salafen janti. Ɓe wi ko ɗi, no jeyaa e muɗum gosagol. Ɗi piiji ɗo, ko ɗi ɗo, ɓe wi ko ɗi woni ɗi konnguɗi ɗo, bi kalimatin, ɗi konnguɗi faandaaɗi ɗo, wowlaaɗi ɗo, ko ɗum ɗo woni ko faandaa. Ko wonaa ɗum ɗo hino wowlaa. Haray non, dalil araali ko taƴi hay huunde wi'i ko ɗii ɗo, maa ko ɗii ɗaa. Ko wonaa ɗum ɗo non hino wowlaa, woɓɓe no wi'i konnguɗi ɗin, ko yamirgol mo yo darnu suudu Allah ndun. Woɓɓe no wi'i konnguɗi ɗin, ko yamirgol mo yo wootinɗin Allah, hara o wonaali sirkoowo, yamirgol mo yo muñño ko yimɓe makko ɓen wonnoo mo yeddude kon e ko tampinde kon, yo jaɓugol mo ferugol iwa ka o wonnoo ɗon, leydi ka wonnoo ɗon telen Irak to, ara wona Makka, ferande makko nden. Woɓɓe wi ko ɗum, woɓɓe wi ko muññagol mo ngol e hoore bugeede ka yiite, wano Isa on holliri en non. Woɓɓe wi ko jaɓugol mo ngol yamiroore Allah nden, hirsugol ɓiɗɗo makko on Ismaayil e konngol goo, konngol ɓurngol sellude ngol, alayhim assalam. Konnguɗi buy no wi'aa e toɗɗagol ɗi konnguɗi ɗo. Wi'uɗen non honno dalil hay gooto heɓaaki e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, maa e sahaabaaɓe ɓen tawatara ko selluɗo, maa aaya Qur'an ko hollata en ko ɗum ɗo woni ɗin. Si wonii non ɗum ɗon heɓaaki, tawi konnguɗi wi'aaɗi ɗin, ngol bee hino waawi wonde hiɗi, haray ɗi fof majji hiɗi naati e ley ɗi konnguɗi. Ko jantiɗen ɗo fof ko yamirooje Allah. Allah subhanahu wa ta'ala on yamirnoo mo o waɗi. Haray alaa dalil ko hertiniren huunde goɗɗum e majji, wonande ɗi konnguɗi ɗo ittintinen goɗɗum. Ni tun ko ɓuri kon tanƴinaade karankooɓe salaf en. Ɗi konnguɗi janti ɗo ko salaf en ko jantini. Taabi'iina en kañum e sahaabaaɓe goo. Haray ɓen jantiiɓe ɗin na ala wajhil hasr, na mooɓugol wi'a ko ɗum ɗo tun. Ɗen anndi no jeyaa e uslub maɓɓe ka tafsir, at-tafsiru bil mithal. At-tafsiru bil mithal. Goɗɗo no arde Ibn Abbas ko honno woni ɗi konnguɗi, o wi'a mo ko huunde kaare, huunde kaare, huunde kaare. Hara ko faandi ko ɗii ɗo e ko nannditata e majji, ko ɗum woni yamirooje ɗe Allah yamirnoo mo yo waɗu ɗen. Woni ko jeyondiri e laaɓal makko, woni ko yowondiri e finde makko, woni ko yowondiri e dewal, woni ko yowondiri e yottingol diina Allah kan, fof hino naati e konnguɗi ɗo, kono ɗum woni ko selli kon. Allah wi'i ɗon honɗum, fa atammahunna, o timmini ɗi. Ndaare Allah wi'aali wa atammahunna, haa wa'a wasi tonngino si o timmini ɗi. Ɗon e ɗon o timmini ɗi, fa atammahunna, o fa ɗo ko fa'u ta'qib. Si ɗum ari hakkunde yewtere, ko wondema ɗum ɗo waɗi ɗum, ɗum ɗo kadi waɗi. Tonngere hay huunde waɗaali hakkunde muɗum. Ko ɗum ndaare Allah wi'i mo, "Idh qala lahu rabbuhu aslim li rabbil alamin." Ɗon e ɗon o wi'i, "Mi jebbilanike Allah, Joomiraawo tagoore nden." Allah wi'i, "Fa atammahun," ɗo o wi'i mo ka suratu Najm, "Wa Ibrahim alladhi waffa." Janto Ibrahim on timminɗo. Ibrahim on timminɗo, honno timminɗo ko yamiraa kon fop. O ɗuytaali hay e huunde, o nennaali, o tonngaali, o waɗi no o wi'iraa non, o waɗiri no o ɗaɓɓiraa non, o ɗuytaali, o ɓeydaali. Naafere tonngere waɗa to naafere salaare waɗa. Allah no yoɓiri mo honɗum ɓay golle ɗen, njoddi golle ɗen ko e noone golle ɗen, al jazaa'u min jinsil amal. Sa golli ko moƴƴi, ko moƴƴere marɗa. Sa golli ko boni, ko bone marɗa. Allah wi, qaala, kanko Allah o wi'i, inni min, tabitino min, jaa'iluka, ko ma, mi waɗete, linnaasi wonande yimɓe ɓen, imaman, ardiiɗo, almaami, ñentinteeɗo, wontiroowo yeeso, iwtiree ɓaawo muɗum jokkee. Allah wi ko mi waɗoowo ma ɗum. Ko ɗum ɗo Allah yoɓiri mo ka aduna ɗo taho, sabu ɗoftaare makko nden, yankinaare makko nden, nanangol mo Allah ngol, jebbilano Allah. Yahi haa o wi'aama yo wallin ɓiɗɗo makko on o hirsa. Ɓiɗɗo heɓorɗo tawi duuɓi toowi. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq. Dare kanko timo ɓirri, o wi o yetti Allah ko okki mo ɓaawo towde duuɓi Ishaqa, Ismail kañum Ishaq. On ɓiɗɗo ɓe wondi ɗon haa on njambi hewti ka fuɗɗotoo mo tambitaade wallitoo golle. Mawɗo nayeejo jibina ɓiɗɗo ka nawyi. O wonda on ɓiɗɗo on hay ka fewndi ɗon ko hatoji ɓe ballal. O ne on ɓiɗɗo ɗon haa on fewndo wallitagol ben muɗum. Pellet mo hatojini o ka. Balagha ma'ahu sa'ya. Qissaaji Alqur'aani mere alaa nder ton, ko addaa ko fof no woni ko faandoraa. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, ɓayri o yottike wondude e makko yaadugol e gollidugol e wallindirgol. Allah ko fay ɗon wi'i mo wallin mo hirsa. Ɗum ɗo ko jarrabuye jeyi. Ko ɗum si Allah wi'i ɗo, wa idh ibtala, anndu nde Allah jarribno. Ko jarrabuye ni, ko ndardagol mo ni. O ndaraali si ko soobee maa si ko samakala. O noddi ɓiɗɗo makko on, o wi'i, "A, mi yamiriraama ni." Kono kanko o jaabino. O wi'i, "Baaba, ndaaru ko yamiraɗaa kon." O wi'i, "If'al ma tu'mar, satajiduni insha Allahu min as-sabirin." Hino baaba, hino ɓiɗɗo. Mo ndaaroɗaa wo, o wi'a, a wi'ay sin on no, yarli a wa'ayno wa makko. Si a ndaari oɗa, wi'a yarli hara Allah wa'aytino wa makko. Si a ndaari oɗa, a jiɓoto ko mo ɓe ɓuri moƴƴude. Ɗofti, ka o wi'a ɗo hirse on, wi waɗu ko yamiraɗaa kon, a tawa min ko muññiiɗo. Ɗum ɗo ko misal ni, ko qimma, toowendi e misal e ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala. Wonande baaba on wo, wonande ɓiɗɗo on wo, haray noon enen ka nder juulde ɗo fow, e kala wonɗo heɗaade o darsu meɗen, ko imma ko a baabaajo, maa ko a ɓiɗɗo. Yamiroore Allah no fewtu en, en fow meɗen, wa en wa ɓee ɗo, wa o mawɗo ɗo e ɓiɗɗo mum on, e nanangol Allah, jaɓana mo, ɗoftoo mo. Allah subhanahu wa ta'ala on, ka yoɓirgol mo nden neetaare makko ɗen, e yankinaare makko ɗon, e jaɓugol ɗon ko Allah wi'i kon, Allah wi'i, ko mi waɗoowo ma, mi waɗete, an mi waɗete, almaami wonande yimɓe ɓen. Wona ardiiɗo, wona iwtinteeɗo ɓaawo mum. Allah le waɗiri mo non. O wi'i, "Inna Ibrahima kana ummatan." Ibrahima o laatike ko almaami. Umma on ɗon ko imam, wona mofte. Ko almaami ñentinteeɗo. Allah wi honno Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa." O wi refti men wahiyire maɗa an Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wondema ya jokku diina Ibrahima kan, kan diina tawhid, diina ooñiika e shirk, ñiiɓe e laawol tawhid ngol, ko ɗum woni hanafiya. Iwrugol ka shirk on, na nano hina ñaamo hara ñiiɓe e siratal mustaqim on, wonde diina Allah to subhanahu wa ta'ala. Hare ko ni Allah yoɓiri Ibrahim, o waɗi mo imam, o wi ko mi waɗoowo ma almaami. Annabi Ibrahim ka yiɗugol moƴƴere nden yaaju, qala, o wi'i kanko Ibrahim, "Wa min dhurriyyati", waɗu ɗum kadi e zurriya an on e ɓiɓɓe an ɓen, o torani ɓe ɗum kisan. Ɗum ɗon holli en neɗɗo ta yejjutu ɓiɓɓe muɗum ɓen, torano ɓe Allah, yo Allah fewnu ɓe, yo Allah artir kala ooñiiɗo e maɓɓe, yo Allah yanñan ɓe feere, yo Allah moƴƴin fii maɓɓe. Yo ɗum ɗo woni konnguɗi ma, na Allah halkii on, Allah bonnii fii mon, Allah waɗirii on nii, Allah wattirii on nii. Haray ɗum ko huunde bonde, huunde añiniinde. Toro ko moƴƴota, toro ko boni, Haa hawrindinoɗaa e saa'i ka udditanaɗaa kammu, lanndoɗaa tun hewtoya dow jaɓaneɗaa. Nulaaɗo sallam ko ɗum maaki. Ka goɗɗo toro ko boni, na e hoore wonkii muɗum, na e hoore ɓiɓɓe muɗum, na e hoore jawdi muɗum, fijirtaake. Wonde a toroto tun, konngol ngol feƴƴoya hara fen ɗon, ko fewndo ka jaabanteɗaa, an a annda. Konngol ngol, Allah subhanahu wa ta'ala o jaabina, o waɗani ko toriɗaa kon. Ko ɗum Allah no haɗi en ɗum, o wi'i, "Wa yad'u al-insanu bi-sharri du'a'ahu bil khayr." Neɗɗanke on no toro bone, e nokku ka torotono moƴƴere, ka o hantoraade moƴƴere, sabu hawjere. Ko ɗum o wi'i, "Wa kana al-insanu ajula." Hara Ibrahim alayhi salam, ko ni o sifitorno, o yanñi muraan ɗum, o wi'i, "Allah, mi torike ma, waɗu ɗum kadi e ɓiɓɓe am ɓen, e zurriya am on." Allah jaabi mo on ɗum, qaala, kanko Allah wi'i, "La yanalu, heɓata, ahdi, fodoore an nden, fodoore an nden, ahdi an ndin, ko ko mi ahdi e ma ɗo, mi fodu ma ɗo, heɓata ɗum ɗo, azzalimina, tooñoɓe ɓen." Woɓɓe firi ɗo azzalimina on, kono noon zalim on ɗo no yaaji ɓuri shirk on. Kala tawɗo ko waɗoowo bid'a, waɗoowo ma'asi, faggitoo boneeji njani, on o wonata ñintinteeɗo. Ƴama wigirta ɓaawo makko, kono Allah wallinike sunna on. On o wonta imam. Allah wi'i, tooñooɓe ɓen, ɓe heɓata fodoore an nden, ɓe heɓata ko mi ahodi e maaɗa ɗo. Ɗum ɗo holli honɗum kisan wondema jeyete e ɓiɓɓe Annabi Ibrahim ɓen, tawooɓe ooñoto, tawooɓe feewata. Banu Israila en ko ɓen jeyaa. Wooday e ɓiɓɓe makko ɓen tooñooɓe hoore muɗum, tooña tagoore Allah nden. Ko ɗum Allah wi'i, "Wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin." Ɗum ko ɓiɓɓe Ismaila wona wowlede fii muɗum. Allah wi'i hino e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e zurriya maɓɓe on, muhsinun, moƴƴuɗo, wa zalimun li nafsihi mubin, e tooñuɗo hoore muɗum, feññini tooñe, feeñi e muɗum. Haray neɗɗo no duwa woɗɗitagol ooñaare, no duwa woɗɗitagol geddi, no duwa etagol feewa e Allah, sabu en anndi ko ɗum ɗo woni ko waɗata neɗɗo on yeesoojo. Ɗum ko ko ɗaɓɓaa no wonugol yeesoojo, wonugol ardiiɗo ka diina. Ndaare gomɗinɓe Allah moƴƴu. "Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." O wi'i, "Waɗa men wonande hulooɓe Allah ɓen ardiiɓe." Na bonɓe ɓen dey, ƴettoowo ko ñoli o ko e ma ƴettata, ƴettoowo jikku bonɗo o ko an ɗaɓɓitata taarika muɗum e golle muɗum e jikku muɗum. Ko e taw faalaaɗo feewude o, no etaade anndindira e maaɗa, welda e maaɗa, tawde mo anndi o heɓirte ganndal diina, o heɓirte waajuwoy, a anndintinay mo, so o welsindike, a findinay mo e welsindaare makko, sa ooñike, on no o wurtete, so o yi'ima ella o anndinte, ko non neɗɗo haani sifitorde. Hara a wonaali an, ko faalaaɗo bone on ɗaɓɓitete. Allah ko ni ƴan ko Ibrahim ɓe waddunoo ɗo. Haray non Allah non waɗanno mo ɗum ɗo. Sabu Allah wi'i, "Wa ja'alna fi dhurriyyatihi nubuwwata." Ɓiɓɓe makko. Allah jaabinanii mo. Allah wi'i, "Men waɗi e zurriya makko on annabaaku ngun e deftere nden." Ko ɗum annabaaɓe arɓe ɓen ɓaawo makko fow, ko e ɓiɓɓe makko jeyaa, Banu Israil. Ɓe fow maɓɓe, ko ɓiɓɓe makko woni ko ɓe jeyaa. Haa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nulaaɗo meɗen on, ko e ɓiɗɗo Ismail. Ko e Ismail kanko o jeyaa. Ismail ko ɓiɗɗo Ibrahim. Ko ɗum woni annabaaɓe arɓe fow ɓaawo makko, ko e iwdi makko ndi woni ko jeyaa kanko Ibrahim alayhi salam. Ɗum ɗo woni dokkal mawngal. "Wa idh ja'alna al-bayta", Allah wi annditi, ma anndite, nde men waɗi suudu Kaaba ndun, al-bayta suudu ndun, ɗum ko suudu Kaaba ndun, mathabatan, e ruttorgal, woɓɓe firi mooɓorgal, ɗiɗi ɗi no hiɗi seli. Mathabatan marji'an, mathabatan makanan yajtami'una fihi, makan yathubuna ilayhi. Suudu Kaaba ndun, goɗɗo no faale yawgol e mayru, tanke o yahaali, hara faale makko on himo anndi muɗum. Kono ñande kala hewtuɗaa ɗon, ko tongata ya faale artugol ɗon ko haa huccitaa henani ñiiɗo a hucciti a yahay won. Woni so ko avion wonɗaa yaarde haa hewta ka aéroport, a waɗi formalité, jooni ko ƴawegol avion. Sago maa ko yaa yiltu kan ɗon e ɗon. Hara ko ni Allah waɗiri ndu, yahuɓe ton ɓen fof no seediti ɗum ɗon. Allah ko non waɗi suudu ndun. Hindu humi e ɓerɗe yimɓe ɓen. Ɓerɗe yimɓe ɓen no humi e mayru. Mo bee no faalaa hewtude ton, mo bee no faalaa arde yi'a ndu. Woɓɓe si hewti ɗon, a yii hewtuɗo ɗon tun, hara ñande ɓe hewti yahooɓe hajju maa umra. Hara ko nden ñande o hewti. A yi'ay mo tun anndaa o ko hannde fuɗɗi arde ɗon. Ɓaa o wonay e fesugol jiɓoɗaa ko honɗun heɓi mo. So o yi'ii suudu Kaaba ndun. Allah ko non waɗiri ndu. Allah wi'i o waɗi suudu ndun mathabatan, nokku ruttorɗo, ka ruttetee. Oti yahay, hoota ka muuɗum, tawa kadi mo faalaa ruttaade, o heɓay feere tun o arta. Mathabatan linnaasi, ruttorgal, maa ruttorde, maa mooɓorde, linnaasi wonande yimɓe ɓen, wa amnan, kañum e kisal. Nokku hoolaare. Allah wi'i, "Wa man dakhalahu kana amina." Kala on naatuɗo ton, haray ko o hooliiɗo, ko o hisuɗo. Himo hiwaa, himo reenaa. Sabu Makka, Allah no harmini taƴugol leggal, sinaa sabu haaju tiiɗuɗo. Hara ko duncitorgol tigi. Allah no haɗi ɓorugol geeƴe ɗen ton. Sabu woncitugol ton hoccataake, so wonaa fii yeynitugol. So a tawi ɗo honɗun nde no waali, ko so tawi a yeynitay ɗaɓɓita joom mum, na ɗum ko e accu waalo ka waali ɗon feƴƴa yaha. Ton piirataake, arme jogataake nder ton. Nokku on ko nokku hisuɗo, nokku hooliiɗo. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Ibrahim harmini Makka. Inna Ibrahima harrama Makka. Kono noon kamɓe kadi ɓay ɓe seenike Madina, ɓe harmini Madina. Kamɓe kadi ɓe waɗiri noon Madina. Ton waañataake, leggal taƴataake, e hoccataake, goɗɗo hulɓintaake, ɗin piiji ɗon fof no harmini ko ton piirataake. Ko ɗum Allah no kambi fonande makko. O wi'i, "Man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min adhabin alim." Kala on faalaaɗo ooñorde Makka ton e hoore tooñe, Allah wi'i, "Min meeɗinay mo lette musuɗe." Allah ko ni waɗiri suudu ndun, ko ruttorgal wonande yimɓe ɓen, ko hoolaare wonande ɓe. O wi'i, "Wattakhidhu, jogitee, min maqami Ibrahim, e maqam Ibrahim on, darorde Ibrahim nden, musalla, jogitee ɗen nokku ka juuloton." O aya ɗo, "Wattakhidhu", ko ni jumhur on woni ko janngiri mo. Nafi' e Ibn Amir, ɓe janngi mo "wattakhadhu", ala sighatil madi, ala sighatil hikaya. "Wattakhadhu", ɓe jogitike, min maqami Ibrahim, e darorde Ibrahim nden. Ko on darorde Ibrahim nden, ko nokku ka o darotono ɗon, fewndo ka o mahayno suudu ndun, o mahi haa ɓay toowi, tawi jooni o hewtataa bee o ƴawa, o addi non ka o ƴawa, o ƴawi ɗon Ismaayil ɓiɗɗo makko on hewtana mo e kaaƴe ɗe ɓe wonno mahirde ɗen. Ko kamɓe ɗiɗo woni ko mahi ɗum. Ko ɗon ka o darotonoo ɗon, ko ɗon woni maqaam makko on. On maqaam ɗon non, yahuɓe Makka ɓe fof yi'i mo ka woni ɗon. Hari on ko notiiɗo e suudu Kaaba ndun senngo ñaamo ka dambugal. Dambugal ngal no wano ngal dambugal ka mi woni ɗoo ni. On anndi onon ko senngo ñaamo ngon wontiri gaa. Haray hino noti non fewndo wa ɗoo. Senngo ɗoo woni ɗon ko noti. Haa ko non Nulaaɗo sallam acciri non. Haa Abubakar acciri non. Ɓay hewti zaman Umar ibn Khattab fewndo laamateeri makko, tawi ɗon ɓitti yimɓe no ɗuuɗude tun ka Lislaam, arooɓe hajju umra ɓen no ɗuuɗude, tawi ɗon ɓittay, o ƴetti ɗum, o yiltiti ɓaawo seeɗa. O naɓi ɓe fewndo o pilier ɗa ma on ley ɗon seeɗa. Wa o pilier ley to. Hakkunde ɗo wona ka yimɓe ɓe wango, o yiltiti maqaam on, o darne mo ɗon, haa jooni mo ɗon mo waɗa e keesu mum. Haray ko ɗum, ko woni no jogitagol ɗon ka juuletee, ko argol juula ɓaawo muɗum, waɗa maqaam on hakkunde mum e suudu Kaaba non. Hino suudu ndun ɗo, maqaam on no wa ka juulde nden hatti to, oti wontira ɓaawo mum ko juula. Haray ko ɗum woni, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." Ɗum ɗo no jeyaa e golle hajju kan e umra. Kala arɗo, o wangi suudu Kaaba ndun haa o gayni. Banna e hajju tun e umra, hay wangagol wangande sunna. Si a gayni wangaade, haray ko a yahu ɗon juula darɗe ɗiɗi. Aranere nden Fatiha e Qul ya ayyuhal kafirun, ɗimmere nden Fatiha e Qul huwallahu ahad. Ko ni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam gerduno ka hajju maɓɓe, wano sahaaba ɓen fillori non Jaabir e ko wonaa mo kanko hadis on, no ka Muslim kunte goo e makko, no e defte hedditiiɗe ɗen kañum kadi. Ko ɗum woni, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim." Allah yamiri e o riwaya ɗo, jogite e maqam Ibrahim on, musalla, nokku ka fewtoton juulon, juulirde. E riwaya ɗimmo, "Wattakhadhu", ɓe jogitike. Sabu ɓayri Allah yamiri yo waɗe, ɓe waɗuno. Ɓay Allah yamiri yo waɗe, ɓe waɗuno. E no joli e riwaya selluɗo, wondema ko Umar ibn Khattab torino yo ɗum wonu. Ɓayri ɓe ari ka, mi tis ko umra ka ko hajju. Ɓayri ɓe ari, almuhim, ɓe wangi ka ɓe gayni, Nulaaɗo maaki, e hino maqam baaba an Ibrahima o. On saa'i Umar inni, Nulaaɗo, en jogitata ko ɗon ka juulde, fewten ɗon juulen. Maqam on no hakkunde o tigi hara e suudu ndun, ko suudu ndun o tigi fewti. On saa'i aaya on tippi. Riwaya on mo selli, wondema Umar o landino ɗum, aaya on tippi. E sabu ngol konngol makko. Tawata ko Umar wi Nulaaɗo en watta huunde kaari, Nulaaɗo waɗu huunde kaari, Nulaaɗo accu waɗugol huunde kaari. Aaya Qur'an ara goongina mo. Kanko Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ko neɗɗo mo Allah waɗi goonga e ɗemngal muɗum. Allah wi, "Wa ahidna," e qiraaji tagi tabaɗi janɗe ni ɗino hini selli. En wi tuma kala janɗe en qira, en jantako si wona selluɗi ɗin. Si haaju yani en janto goɗɗo goo, en feññinay wondema o sella. Si haaju yani, si haaju yanaali en jantako ɗin ɗon, ko selluɗi ɗin tun jantotoɗen. Wa ahidna, men ahodi, ila Ibrahim, e men haldidi e Ibrahim, men ahodi e makko, wa Ismail, kañum e ɓiɗɗo makko on Ismail, an ko woni, tahhira, laɓɓine, bayti, suudu an ndun, litta'ifin, wonande wangotooɓe ɓen, wal aakifina, kañum e ufiniiɓe ɓen. Aakifin ɗo, woɓɓe no wi ko ufiniiɓe ɓen, arɓe ton no ñiiɓi ton, no woni ton. Woɓɓe no wi aakifin ko ñiiɓuɓe Makka ɓen. Ñiiɓuɓe Makka ɓe, yimɓe Makka ɓen ko fana aakifin, yani wonɓe ɓen e saare nden ton. E woɓɓe wi taa'ifin on ko wangotooɓe ɓen, woɓɓe firi taa'ifin on ko arooɓe ɓen, ɗiɗo fof no wona. Taa'ifin wangotooɓe ɓen, ma ɗum ko arooɓe ɓen, iwooɓe yaasi ɓen ara Makka. Aakifin ko ufiniiɓe ɓen ka juulirde ton, ñiiɓuɓe ton, ɓe woni ton, ɓe hay sina ufina goo, ufinande suumayee nden ko anndaa kon. Kono ko arɓe woni ton, no woni ton, no ñiiɓi ton, no waɗa dewal Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe firi kadi aakifin wonuɓe Makka ɓen. Ɗiɗo konngol fof no joli e salaf en. Ɓe fof no ɓe naati nder ton. War rukka'i sujud, kañum e ɓen waɗooɓe rukuu, e ɓen waɗooɓe sujud. Ko ɗum woni ɓen juulooɓe. Allah jantori ɗo julde nden, tugaale mayre ɗiɗi, rukuu on e sujud on. Ko tasmiyatu shay'i bi juz'in minhu, bi shay'in min ajza'ihi. On Allah wi'iri non, "Wujuhun yawma idhin na'ima." Geece goo nden ñande haray no newɗi, no labaa. Na yeeso ngon tun, neɗɗo ko fof makko haray nden ñande himo labaa, si woni ko aaden aljanna. Amma laɓɓingol suudu ndun, konnguɗi buy no joli ɗo, ɗi fof majji kadi hiɗi selli. Woɓɓe wi'i ko ittugol kala ko wi'etee sanamu e shirk e suudu Allah ndun. Woɓɓe konngol ɗon ɓe addi. Woɓɓe wi'i ko faandaa ko yo ɓe laɓɓinan Allah ka darnugol ndu. Ibrahim e Ismail, laɓɓinanee lan ka darnugol ndu, tawa on faandor ɗum yi'inagol, tawa on faandor ɗum e naninagol. Ɗum ɗo no naatee ɗum ɗa, sabu fof ko tawhiid on. Fof muɗum ko tawhiid on. Shirk on ko tawhiid uluhiyya akbar on, shirk asghar on ko riya on. Fof muɗum no naati nder ton. Laɓɓingol suudu ndun ko faandaa, ko laɓɓingol ndu laaɓal ko annduɗen kon, hara ton tuunintaake, beere yarataake ton, e wano mushrik Quraysh en gerdayno, e ko nantata e muɗum. Woɓɓe no wi'i laɓɓingol ton ko haɗugol tooñe yo waɗu ton, haɗugol tooño ɓen, o tooñi goɗɗo, o haɗee, o nangee, o waɗee sariya on ko wi'i kon. Ɗii konnguɗi ɗoo fof non hino naati e laɓɓingol suudu ndun. Sabu kala e ɗum ɗoo ko manki, haray laaɓal ngal, ngal manki. Allah wi'i, "Wa idh qala Ibrahim," en taƴini tun, en yondindira e ɗoo, waɗen o aaya ɗoo, wattiden mo e darsu meɗen aroowo, inchallah. "Walan tarda anka," welataake ma, weltortaa ma, al yahudu, yahuda ɓen, walan nasara, wona annasaranke ɓen, hatta tattabi'a millatahum, haa jokka laawol maɓɓe ngol, diina maɓɓe kan. Qul, wi'u, inna hudallahi, tabitino peewal Allah ngal, diina Allah kan, huwal huda, ko kañum woni peewal ngal, ko ɗum woni peewal ngal. Ko wona ɗum fof, haray wona peewal. Wala in ittaba'ta, si woni a jokki, ahwa'ahum, mbeleeɗe maɓɓe ɗen, ba'da alladhi ja'aka, ɓaawo kon ko arma, minal ilmi, immorde e ganndal, ma laka, alanaa ma, min waliyyin, hay e huunde e giɗo, wala nasirin, wona ballo. Alladhina ataynahumul kitaba, ɓen ɓe men jonni deftere nden, yatlunahu, hiɓe jokka nde, hiɓe gollira nde, haqqa tilawatihi, hattirde e jokkugol, hattirde e gollirgol. Ulaika, ɓee ɗoo, yu'minuna bihi, hiɓe gomɗini Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa man yakfur bihi, kala wo on yedduɗo mo, mo gomɗinaali mo, fa ulaika, ɓen ɗon, humul khasiruna, ko kamɓe woni perduɓe ɓen. Ya bani Israil, ko onon yo ɓiɓɓe Yaqub. Udkuru, jante, ni'matiya, ni'mati, neema an, allati on, an'amtu alaykum, mo mi neemini e dow mooɗon. Wa anni, e wondema no min, faddaltukum, mi ɓurni on, alal alamina, e dow tagoore nden. Tagoore nden, tagoore nden ɗoo non, ko ɓe ɓe wuurudunoo ɓen, ko attiiɗe e mofte Nulaaɗo ɗoo, sallallahu alayhi wa sallam. Wattaqu, hulee, yawman, ñalaande, la tajzi, nde nafataa, nafsun, wonkii, an nafsin, wonkii goo, shay'an, hay e huunde. Ɗoo non ko heeferaaɓe wona wolede fii mum. Wala yuqbalu minha, jaɓanoytaake kin wonkii, adlun, sottorgal, wala tanfa'uha, nafataaki kanki wonkii kin, shafa'atun, tefoore, wala hum yunsaruna, ɓe wonaali walloyteeɓe. Wa idh ibtala, annditii nde jarribinoo Ibrahim, rabbuhu, joomi makko. Wa idh, ɗoo fii yo aaya on laaɓu moƴƴa, ko yewti jokkindir mo haa ɗon so daro. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, annditii nde jarribinoo joomi annabi Ibrahim, Ibrahim. Ma annditii nde jarribinoo Ibrahim joomi muuɗum, kono Ibrahim ɓolɗi seeɗa. Ko ngol laawol ɗa waawata faamagol enen ka haala meɗen. Bi kalimatin, o jarribori mo konnguɗi, fa atammahunna, o timmini ɗi. Qala, Allah wi'i, inni min, ja'iluka, ko mi waɗoowo ma, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, imaman, ardiiɗo, almaamiijo, ñentinteeɗo. Qala, o wi'i, wa min dhurriyyati, ko kañum e dhurriya an on kadi, waɗu e maɓɓe. Allah wi'i, qala, o wi'i, la yanalu, heɓataa, ahdi, fodoore an nden, adh-dhalimina, tooñooɓe ɓen. Wa idh ja'alna al-bayta, annditii nde men waɗi suudu ndun, mathabatan, ruttorde, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, wa amnan, kañum e hoolaare. Wattakhidhu, jogitee, min maqami Ibrahim, e darorde Ibrahima nden, musalla, juulirde, ka fewtetee juulee. Wa ahidna, men ahodi ila Ibrahim, e Ibrahim, wa Ismaila, kañum e ɓiɗɗo makko on Ismail, an tahhira, wondema laɓɓine, bayti, suudu an ndun, lit-ta'ifina, wonande ɓen wangotooɓe, ma wonande ɓen arooɓe, wal akifina, kañum e ufini ɓen, ñiiɓuɓe ton ɓen, ma kañum e yimɓe Makka ɓen, war rukka'i sujud, e ɓen waɗooɓe rukuu, waɗooɓe sujud, ko ɗum woni ɓen juulooɓe. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. E lanndal goɗɗal no ari ɗo, lanndiiɓe ɓe wi'i wondema ɗin rakaaji ɗiɗi juuleteeɗi ka ɓaawo maqaam ko jantiɗen ɗon, mo waɗi hajju, mo ari hajju wangike suudu ndun, ma o ari umra o wangike suudu ndun, ma ɗum o himo ton, o ari o wangike hara ko wangande sunna, sabu ɗum ɗon kan no jeyaa e dewe ɗe Allah ɓattorte. Haray ɗen darɗe ɗiɗi ɗe o juulata ɗon, ko yo feññin janngi on ka ko yo suuɗu. Haray ɗen darɗe ɗon ɗiɗi ko yo suuɗu ɗe, wonaa feññinteeɗe. Woni ko jemma, woni ko ñalorma. Haray ɗe feññintaake, ko suuɗeteeɗe. Wallahu ta'ala a'lam.